yewtare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaaɓe afrika weltare tv takkusan yoni to cali tombo to wodobere to gangelam to sincu juude to juude nguuriiki to mbappela to nguuriiki to magama ko on to magtotaaga ko on takkusan jula haa e ndera galle Bullay Ba to galle Bullay Ba to horndolde ko on takkusan kadi juula haa to galle ceerno Amadou Daftou Mbouda haa to galle makko to seeno paalele ko taari ɗum kala ene jeya e gardindi kabaruuji men to leydi Mauritanie hono ministre du commerce o holliri tigi wonde o kene ɓura milliardji nayi taw ko haalisa goya e limore haalisa kiɗɗo ɗum tigi woni ko hitande hikka nde koɓe ɗamini yaltinde ko fate opération moɓe mbiyata ramadan 2022 to leydi Sénégal to leydi Sénégal pamodirala heɓama hakkude pelle hujjikintoɓe janguinoɓe hakkude mumen laamu leydi ndi to leydi Mali sappo e jeetati otage biftanoɓe hen goto ko civil sappo e jeeɗiɗo ɓe ko militaire uji kamɓe kala ɓe goppitama e oɗo saaha joni to leydi Niger Mohamed Bazoum nana waɗa jonde mum joddade e yoga e cadre uji leydi ndi ko adi kay ko haala kane yetto so suudu saɓiji leydi ndi ko fate kay so tawi eɓe jaɓa jaɓɓade laamu dadiɓeɓe leydi France ɓe hinde Barkhane eɓe takkuba kala e ndera leydi Niger to leydi Tchad Mohamed Idrissa Déby Itno hoolejo leydi ndi o waɗi waylo wayloji kewɗi woni ko wite remoniment gouvernement makko to leydi Cameroun to leydi Cameroun hollirama tigui to leydi Cameroun ko humanitaire uji joyo bifta tore saɓɓetare wo leydi ndi en goto ko Sénégal najo to leydi Burundi ko à partir de 11 mars dartono ɗum jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo gueɗe nder leydi Diatine gollamu holliri kala kene wiye taxi moto walla taxi vélo ko interdit e nder Bujumbura lamorgo leydi ndi habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Ukraine leydi tawtedi e oɗo saaha joni e guerre hakkude mum e leydi Russie bisimilla mone kirki hotondirte joni jañoɗen الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم بتاكه جم غنداده هنا ماريتا إرنيزا كمونما دوتيدو توتيدو تهرنولده Alseyni Ba Budo Lelide Nyare Ba tawteɗo to dow laaci tentuɗi Amérique ko mawnuma duttiɗo hono Alassane Ba ko mawnuma duttiɗo tawteɗo to leydi Côte d'Ivoire Fama Mariam Niang ko joom suudu duttiɗo tawteɗo to horndelde Amna Ba ko miñuma duttiɗo tawteɗo to horndelde Amadou Boulaye Ba to Pointe Noire Congo jettinɗo ɗo wulango eɓe ngullo dendangal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala jaltugol aduna ba mabɓe hen bangi mauniɓe hen bangi miñiɓe hen bangi biyetenoɗo Aliou Ba non ko aljuma hanki o yalti aduna to Dakar o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe nayyi e joyi o wiriya noon ko subaka hande aseta hande o wira to horndolde fedde heblo sukaɓe afrique ha tengti noon e catal Congo Brazzaville kamɓe kala eɓe duwono dendangal ɓesgu makko e dendangal koreji makko kala en duwonima noon hono musidɗo men biyeteɗo Amadou Boulaye Ba taw kadi ko goto e tergal heblo sukaɓe afrique ha tengti noon e catal Congo Pointe Noire eɗen mbiya tan yo Allah yurmoma yafoma haɗnama aljanna kanko e dendangal mayɓe julɓe kala Allahumma amina. Musidɓe tedduɓe taweteɓe fulnage hirnage rewoy worgo sahale ɓaleri jam koy ari e meɗen jam garɗo e men woni gorel toyya ko haako iwruko en toon to korji noro ari ko safrude e wallidde on jaaɗo ha jotti e koyɗi muɗum woni wofɗi gorel teya ko haako moƴƴugo wawko wurtinde neɗɗo ha artirma e cagatago maɗa gorel teya ene safra ƴiƴam ene sukkita ɗaɗi
ha tenti nono en jogido cardiac wala jogido AVC gorelte en yawre o monangata tare ustora do gorago mojjitini djijam mada ha djijam ma watta dogde e der daji mada an kala han jituda e hore mada gorelte modaji mum pibi ha djijam mum dogata e der bandu mum kala sada yara ha ko gorelte ma dugnu djijam ma kala so tawi ka jodinodo wala ka tuggotodo wala ka tujido ha mbata yaade hajuma mbata yaade jama juma jokkude endam yogay hajuji makala jokkondir e gorel teya saidi hebde gorel teya nototuma ko biitede mamadou ngayda tonto juude guriki mbata ko 00221 77 128 23 46 wala setawi ko to mauritanie tonto nokshada jokkondirta koy boy nyas 00221 47 85 20 96 so tawi ko tonto leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi ko to États-Unis d'Amérique New York jokkondirta koy Abou So Kaural Fouta Business mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 so tawi non ko tonto leydi France jokkondirta koy Harouna Ngaïda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi non ko site internet mbatta ko www.korelteya.com bele tongole kala hemo jokkondirda leydi ni gonda kala sa jokkondire mabbe neddo mabbe ni don ma heben ko buri labde badden dando faade gorela taya kettode kaburu timon edem gal pula afrique asie europe amérique moyen orient océanie jam hire mon musibbe teddube eden goni e hore biira nogas jeegom cholte hitande ujunnaaji didi e nogas didi khabruuji men e demgal pulaare sawte ko musiddo mon sihil mon gali abuba to karalla galto ko minni men asil men saidu abuba ha mbawon hebde en to bangi nate bosoje woni to bangi youtube khabruuji men e demgal pulaar ton cubima weltare bibbe fulbe andu diine mande wandon kay humpitaade buri humpede khabruuji men e gala pular ko to leydi Mauritanie pudde nan sidi wula zahaf ko jagor gala kalfinado ko fate cellal adim kanyume golidibe mumbe kolleri tim aljuma hankio wande kay e der jokli leydi Mauritanie kalam ko ujunere temedde jeedide chapane jeegom e yimbe nayo woni holki sanobe e der waktuji no gasi nay chakiti didi e dera holki so henon hen joyo tawama e jati ko fidabe ngoroso coronavirus e der be cellana be kadi joyo kepti cellal mena goto hawre la jalla leydi Mauritanie yare odo sa joni chapande joyi e jetati ujunere fayte medde jeegom e nogas jeegom neddo winditibe dogola corona hen chapande joyi e jeedi ujunere e temedde joyi e chapande jeenay o geew e go keptino cellal men hano hanit ni temedde jeenay chapande jeedido e jetato ko do woni ko hawri e la jal tuggi ko moroso naati leydi ni faade o do saha joni ha joni koy on fannu keddone na sidi wul zahaf ko jagor galal kalfinado ko fate cellal ade mo leydi Mauritanie tawtarama ko aljuma hanki o e tawtarama batu tawi de nguna batu non ko jagorde leydi ele taw ko leydi ele tawtede to Afrique de l'Ouest njodi taw nguna batu non ko ben jagorde halfinado ko fate cellal ade leydi ele Afrique de l'Ouest njodi to Accra la morgo leydi Ghana e ndara sume non aljuma hanki o wawi tigi joddade tede tede hakune makko non e jagor galal leydi Ghana kalfinado ko fate cellal ade kambe dido non be jewtidi ko juuti be jewdi cifundiri kadim yibe cifundiri kadim wande kay leedele didi ma jokkundir be wakadi gollodade to fate on fannu mabbe kalfina woni tigi to fannu cellal ade ha joni ko leedi Mauritanie keddo dena commissaire au droit de l'homme woni tigi kalfinado ko fate hagge innama ade mo leedi Mauritanie hono biteedo Cheikh Ahmedou Wul Ahmed Salem wul sidi o mima nakshatam aljuma hankio yabini o yab o jettila makk
kondi wakam o yabini to le o yabini to Geneva nayimo to non nayimo to Geneva non ko tawtori yede Batum taw ko somme batto o chapande nay e jeedi bi wala hala wala woni 49e somme taw ko conseil des droits de l'homme e mo gona batto non fuddoto tigi ko nyande no gas jeetati le wuro cholte ngonen dum ko délégation non ko dendangala dendangal délégation ngaji officiel non tawi ko représentant uji terde terde fedde den e wondude e représentant uji pelle société civile en ko kanyume na bisma e gona batto Cheikh Ahmed Wula Ahmed Wula Wula Ahmed Salem Wul Sidim commissaire aux droits de l'homme et à l'action humanitaire et aux relations avec la société civile mo leydi Mauritanie o yahani goto o mayadi et c'était timmud no feewi ha joni ko leydi Mauritanie kedolen kene wona joni yontere hokono wona yontere joni nona gawo goto ko Senegal najo goto tawa kadi kutam tebama e tebama nona mo tawe juude dadibe o tebira non ko nangede mo jolni neddo goto indara lana makko ona neddo non tawa jigi marchandise uji di hinde prohibé woni tigi di potani yede ndar leydi hedi mojjani ciagala on jom marchandise non hebi fatange wawde dogde sanko jom lana kanone e oda sa kalam o mo tawe juude dadibe be leydi Mauritanie mo wiye nona serigne Khadima Kana kanko jom marchandise non biɗon ko hebi fatange wawde dogde kanko serigne Khadima Kana non mo tawe juude dadibe be leydi Mauritanie koreji makko nona badi tawatebe to Saint Louis wuro makko to jiyato badi erango faade maire mo Saint Louis hono Mansour Faye yettinta laamu leydi Senegal de laamu leydi Senegal wawata darade wala kaldigal hakkunde mum e laamu leydi Mauritanie bele kay neddo mumen e wa wopitaade ko buri yawde e yaccade ha joni ko leydi Mauritanie keddena di Wulazen ko ministre du commerce de l'industrie de l'artisanat et du tourisme par intérim o holleri tigi wonde o presenti to conseil des ministres joni no sakedom plan taw ko plan mo be jidi o cemmo be biyata opération Ramadan 2022 o holleri non wonde kay ma laamu ngu yaltina enveloppe taw enveloppe woni wadi ene tawe hen ke buri milliarduji nayi taw ko khalis ugu yam e limore hinne den ona khalis non taw ko faade mbadi opération Ramadan de woni Ramadan 2022 ona opération non ko yidde tigim o holleri non on programme opération Ramadan 2022 ko yidde wal ko yidde kay wallude e faabade dendangal miskinebe kene gimen ha temedde joya ujunere neddo tawatebe ndara leydi Mauritanie ha mbawa tigi wadde lewru men ak korka lewru teddum dum bawo hoode lewru dum hano hanisini o holleri non fodde ujunere temedde jeeji de no gasi dido boutique dina boutikaaji non ma mbaw toppitede ha keba tigi marchandise uji taw ko marchandise uji burdi hatu jinede e dina boutikaaji non ko di hinde tazour o holleri kadi e holleri kadi programme goddo bitedom teka vulo non holleri ko operation taw ko dokkir gola khalisa dore dore woni katchim ona operation kadi ma waw do fiden di don boutikaaji tazour on operation warande bena miskinebe waw dokkede khalisa taw ko dore dore woni katchim on khalis non ko belebe mbawa tigi sodde gede burde hatu kinede taw ko gede de tawtaake e dera di don boutikaaji teka vulo non holliri tigim maru kirken giime ha temedde jeetati e chapande tati million taw ko khalisu guyam e limore hinndem o holliri kadi ma boutikaaji goddin ci spécial Ramadan ma tigim ba udditem tawi kadi ko jeeyata ko gede burde hatu jineede ko wayno maro ko wayno sukara nebam ko sam tamroje pomme de terre e basalle kala ma baaw yeede dina boutikaaji non taw kadi ko priji kakidiidi di lamngu yamir yo yeye fof non koy mbadi yidde wallide miskinebe be o holliri kadi o do operation Ramadan hono mum wadano non hitande rawane den hitande hikande non ko preje de beedi man feewi sabu kay kene bi kene gi me ha temedere million beedi man e o do na operation ma beedo tigi e ko finance non operation Ramadan hitande rawane den holleri kadi wonde laamu ngu wonde kay laamu ngu holleri tigi wonde laamu ngu maro kirem kene giime ha temedde didi tonna taw ko liddi ma waw rokirede ndara leydi he kala fodde chapande nay e joyi mo qadda kadi ma boutikaaji udditi hen tawadina boutikaaji ndar lewru korka he fof ko jeeyo liddi dina boutikaaji jeeju liddi taw ko liddi di laamu ngu rokiri priji mena fof non ko bele kay yimbe be ne mbawade korka mo en hano hanitrin o haalan non kadi holleri fodde ujunere temedde jeego ma
juma wondude e ujunere temedde jeegom école taw ko qur'aana to jangate e nder jokkuli leydi he kala ma mbaw duusede ha lewru korkandu ma taw kikiri kala kum tari ne wawa tigi defede nder adina jumaaji ne wawa addede kadi nder didona école aji o fami tigi ko operation baddo faydina feewi so tawi kay rewi lawol ko heewaani ko ko operation patam le mejo baddo faydina feewi bawdo faabade yoga e miskineebe e nder lewru teddundu ha joni kabruuji men demgal pulaa seno mimato leydi Mauritanie ko to leydi Senegal paadena to leydi Senegal nonam jamma hanki o kaldigal mumgal wadi hakkundel ramu leydi Senegal e pelle hujjikintobe taw ko pelle jeedide hujjikintobe woni felle syndicataji taw ko hujjikintobe janginobe ekolaji indra leydi hem kaldigal gal non biiden wadi ha jamma jengudno feewi sabu kay be jewti ha 2h di ha 2h30 jamma e be ngoni e kaldigal to bangge hollirama nonan indra den pelle jeedide hujjikintobe hen pelle joyi kam pamodiri tigi e lamugum kolliri tigi itti ko wiyete modorde de greve woni tigi ummima ha labi e tekkere e tikkere hofngo juude ma bamtu golle men haano haanitini den pelle joyi non woni deedo fedde wiyetende SELS wondude SLS a wondude SNELS e pelle godde hade ngoni joyi ben kam kolliri o rosa ha joni itti modorde greve ma tigi baw yettide golle men haano haanitini pelle didi godde non taw pelle hujjikintobe woni fedde wiyetende S A M S wondude fedde wiyetende C U S E M S de do pelle didi non mbiyani e mbiyani ala kolliri tigi ma mbaw yaade njottuyo e base du men be mbawa tigi randu du men a konto be mbawa tudim e lamugo kono lamugo kama kolliri wonde kay be beedi jungo e khalis mo be ponno yaltinde be kalino fodde 9 milliards be fedde le non ko jalinode o do saha joni on khalis be dam e wiide Abdoulaye Daoud Diallo jago gal kalfinaado ko faate finance tawa kadi ko kanyuma jodani non lamugo e de non jonde jodinode jamma hanki hollirama non e boyatan mabbe mbaw joddade kari be jetta peje ko faati kay wadde calendrier ko faati composition gadanon e ko faati composition aji examen aji kala no foti yarude en dara liidi hem ene sikka tan non hitaade yekandel ane scolaire kari fo be dede tigin ha wada ko beida hen so ko lebbi sede dum non ko bele kay suska be jangobbe ene mbaw wadde récupérer te meddide chapande joya waktu mo be perdi e o rosa mo la jenginobbe gonno e tikere mo juude ha joni kabruuji men demgal pularam to leydi Senegal kedden ha joni ngam mawn golam magala kazuma zubum tawi kadi ko hollirama hono taw ko serignam ne fallu bakke kanyuma manante o galona magala Barthelemy Diaz kanyum woni merke so mo Dakar wondude Khalifa Salam kanyum woni gardido diddala landaji lunda bitede taxaw Senegal ene tawi tigi e jillum men badi jillum men to Touba be bawi joddade non e Khalifa Dino ha joni ko leydi Senegal kedden football Senegal ene tawi tigi e sunare mawnde feewi jaltugol aduna betenodo El Hadji Malick Sy El Hadji Malick Sy non burno lolude ko suri o yalti aduna non o medino wonde international senegalen o wonino kadi o medino wonde kadi president de la confédération de la fédération sénégalaise de football Macky Sall hore leydi ndi wadi mo hommage o yalti aduna non ko aljuma hanki o bal juma hanki o jodi hote jomi ko jaynde weltare bibbe fulbe andu dini maada fedde heblo sukabe afrique e gardugola cherno habus jallo ni liddo awuji faade besnu makko e faade kureji makko kala de Allah yurmotoma yafam harnamal janna kanko e dendangal maybe julbe kala allahumma amina ha joni ko leydi senegal kitudena laamu leydi senegal wadi no commande buttuno feewi taw ko fetele ko faate petelaji di hinde fizi daso taw marka mum ko ema kata a an on di non ko di 5,56 mm commande on non be baddi dum koy dolaati dentudi america commande o ko ujunnaaji joya fetelam dina fetelaji non holirama hen ujunere temedji de chapande joyi petel pudinoma yettade e juude laamu leydi senegal gilnyande nogas e go janvier itan ujunnaaji didi e nogas e didi feccere heddinde ne boyta yetto e juude laamu ngu non holiri o saha joni ko yiddi kay yoga e dadibe leedi ndim jogibe petelaji tawa ko de hinde fizi dasodi hinde m
M16 A1 mbele mbawa waidu din halabe mbawa wuntude mbawa joktare M4 A1 tawako fitilaji burdi ngardudi burdi yadude jamanu hajoni kwenye di Senegal kedonena Abdullah Jussar kwa jago gal kalfinare kwa fate chalal adem kanyume guli dibi mumbe madino bikiewa dekala subaka suhujide besnguli ndi andi ndumena bile tenda sante to coronavirus wa yara tendra lady Senegal be koliri non endra waktu ujino agasi na ichakiti didi ko ujunere ete medde didi eno agasi dido nedo woni holki sabe hen sapo nje tame jati ko fidabe borosoa covid sapo jene hen goto ko contact CV woni me mudurno be wundu be refio sapo ina yo heddibe be kala ko communautaire woni hay goto men andato jitti refio e koliri kadi endra be cellana be chapande jene enjoy nedo kepti cellana men parti galleji mumen hay goto non ala mo rafio yobi fitandu mum be koleri kadi yimbe jidan tampi sanne ma balliteto bangi fofango ha joni kabruji mena demgal pularam to leydi Senegal am kedden en dara sumgoji taw ko sumgoji local bannodi doga setati lewru janvier mayno dum didala lunda bitengal yewni askenim ngembino mbiri mabbe goto ngam yidde kay wadde dum maire taw ko maire commune wuro witengo jebel ona comme ona candidat non mo be gembu non kanyum fofe wonde der kasoji halani dum tigi hebi polgo non ko kanyum suba kanyum hebi polgo addade merita ko commune mo jibela o mo tawe non e odo saha joni e dara kassoji e mo wi'e non kanko non inde makko yeltinama joni be wi'ete tigi ko dam beyeba dam beyeba ko dum woni inde makko o ko do jiatigi ko jiati ko ya mouvement bitedo convergence pour le développement et la démocratie ko juriste de formation o sokira non ko tumede ko fate escroquerie ko jikintobe makko non ko nitigi wonde boyata manjudina batake ko fate liberté provisoire no wopitiram dum non ko bele kay o mo wawa arde o jujine e golle makko to bangé gardigo mairindi ha joni ko leydi Senegal kedadenan Macky Sall hoore jo leydi ni aljuma hanki kiki de fay jamma o jettilana makko ndi wakam o yaabe ni to wite moroni mooni non kanyum woni la morgo leydi wuro leydi witendi ko moko o yihi non ko imbaadi jillu gollal e jillu cihlagal e do bismango nando mako sehil mako biteedo azali asumani kanyuma woni horejo leedi ko moram ko alet jango nogasi jididi lewru cholten hitandu junnaaji di nogasi didi o tijja gartal mako gango Macky Sall e dara Dakar lamorgo leedi mako ha joni kabruuji men demgal pular to leedi Senegal kedden ha joni jen ha to kolda non e dara legal bitengal buna kan ko suka to gosa kanyum tigi wadi ton gede kamtri ne feewi so wartade o mo wiete non Alpha Diallo o wartima non taw ko boggolo jetti o habbe dande makko o habbi tigi e leggal mildi huberen o welti e dara hubere galle mabbe o mo yaranno e duubi no gasse tati taggal non de mawni ko hatti mo ko juuti ko on tigi naati der suudu tawi mo welta o wondani e wonki police wondi de ko nin ko be faamu kala ngari be mbadi kostande be ngayni wadde kostande ko don tigi be jetti goski ki be nawi dum to morgo hopital regional mo koldam e o do saha joni non enquête jaajo nana udditi hen belen ande so tawi ko bartido e hol sababu kadi o mo warto suwa tawande dem ha joni kabruji men demgal pulaa ceno mi mato kolda ko to leedi mali paade nan kuluba ko galle lamorgo leedi mali e kolleri tigim e ballal e tuusal dadibe leedi nim fodde sappo e jetate ni neddo taw ko dahanobe bilinobe juude sebbitibe o do sa kala hena ben sappo jetat non hen goto ko civil sappo jeedir heddibe kala ko militaire mbawi tigi woppitede kambe sappo kambe kala non be bismama to kuluba to palais presidentiel to be joddima e colonel Azimi Koita hore jo leydi ndi to kuluba ton o yetti non o mani o mantin den dangal dadibe leydi ndi kala e ciusal mu men e darne men kay mbawi darede ko non kay do yetti den dangal dennobe e darne kay ya dogde koyde jam ha be do sappo jetata otage mbawi tigi woppitede hulirama non ben woppitabe ene wade mabbe non dahanobe gila hitande 1000 gilitande 2019 o holleri kadi kanko colonel Azimi Koita hore jo leydi ndi maw darono darne mako fonno kanko e den dangal dadibe leydi ndi kala bele den dangal wietebe otage woni tigi da habini tay sa goju men tawen dar leydi he bele kambe kala be goppite halaba ha joni ko leydi Senegal leydi Mali kedrenam colonel Sadio Camara kani woni ministre de la défense des anciens combattants au bismima au jodima en audience et président du parlement africain de la société civile hono biteedo kessin biteedo dro kessin Jean-Claude au jodima onon e wondude délégation timmudno fewi aljuma hanki on be jewtidi nonan be
ɓe jetti ko juutinde ɓe jalti anoja o jaafo o noon kanko président o o holliri tigi wonde kay nde o huccite jandiyankoɓe holliri leydi Mali kala wonde sanction ngaji fedde seeda o haɗani population leydi Mali ha tenti noon e Bamako naɓe kala ene nguuri gurdam moƴƴam no fewi o holliri kadi teskaɓa kay guila kay dadiɓe leydi ndi pellit tigi jogade destin leydi mumen amen ene teska euro saha joni ko cuusal maggal no fewi kadi waylo waylo kewɗo waɗi to banggue seɓɓitiɓe tawateɓe ndera leydi he o holliri noon nder jokuli leydi he kala teskama dadiɓeɓe hinde fama woni forces armé malien nana darino dole mumen ha ponno beele ɗe mbawa yettade dendangal jokuli leydi he kala wawde kayi sisemdude e ɗena guure ɓen pelle ceɓɓitiɗe ha joni kabaruji men ɗemgal Pular to leydi Mali kadoɗen ha joni Boubacar Diallo kañum woni ambassadeur kesso cuɓaɗo kay yo jooɗono leydi Mali to Égypte woni ambassadeur Mali to Égypte o joddima noon anniodiance e colonel Azimi Koita horejo leydi ɗi to Palais Kouloba to ɓe jewtidi ko heewi no fewi o ƴetti e mum conseil ko fati kay e darde foti darade toon to leydi Égypte ha joni ko leydi Mali kettoɗen nouvelle charte de transition waɗama tigui adopté altine hanki o ɓe ɓenninama tigui to am to lin kamɓe kala ɓe gooti ɗum ɓe jaadi hen ko wiyete l'humanité kamɓe kala ɓe kolori eɓe jaadi hen CNT noon woni tigui woni tigui conseil national de transition dariɓe darde taw ko darde dariɓe darde sarɗiji leydi ndi koɓe temedere e nogas e goho kamɓe kala noon ɓe kolori eɓe jaadi hen kamɓe foof ɓe gooti ɓe jaadi hen ko zéro abstention ko zéro kadi biɗo ala kamɓe kala ɓe kolori eɓe jaadi hen charte kesso noon hollirama wonde kay ma yimɓe nogas e jeegomo wodɓe mbawa suma yimɓe nogas jeegomo wodɓe mbawa suɓede taw ko tawtoyoɓe ngal ɗon cattalam e mbadi CNT beele kay eɓe gontuya temedere capanɗe nayyo e jeeɗiɗo hono no sarɗiyeji adana no ponno e ndera suudu sarɗiyeji leydi ndi hono ɓen noon taw ko mennoɓe wonde sarɗiyeji e laamu sakket laamu Ibrahima Boubacar Keita mbaɗi erango faade laamu transition nde yogay mumen ƴettete kay mbawa jeeyede e ngal ɗon cattal taw ko wiyeteɓe CNT e oɗo saaha joni dariɓe darde sarɗiyeji leydi ndi kabaruji men ɗemgal Pular seno wima to leydi Mali koto leydi Niger paɗena Mohamed Bazoum hoorejo leydi ndi o wawi joddade noon tawa kadi o joddima e batu e ɓen witeɓele cadre leydi ndi ɓe joddima ɓe jewtidi ko fewi ko fati kay e gardu fati kay e gardugol ɓen witeɓe Barkan dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkan wondude dadiɓe leydi Europe ɓe hinde Takuba joɗinoɓe ndera leydi Mali nde mbawa tigui artude mbawa jottade ndera leydi Niger o holliri noon yidde makko e oɗo saaha joni ko ɓen kay nde mbawata arde omo yaadi hen e nder temedere kala temedere omo yaadi hen beele kay o holliri so ɓe mbawa jottade fande Tillaberi o holliri to Tillaberi noon eɓe jogui toon fodde sappo jiɗi ujunere militaire taw ko Niger naɓe soɓe mbawi hebde fodde temedde jeegom ha temedde jeeɗiɗi dadiɗo ɓe hinde Barkan walla Takuba taw ko dadiɓe occidentoji joguiɓe hélicoptère uji mumen e matériel mum timmuɗo no fewi ma wawa walludeɓe haɓtade pelle ceɓɓitiɗe hano hanirtini o holliri noon kanko Mohamed Bazoum woni tigui afo mijo makko e afo hajuji makko kala e oɗo saaha joni koko fati sécurité leydi ndi ha heeɓa sécurité mumen ha timma o holliri noon kala jiɗɗomo kay jiɗɗo loftude mijo makko yo wawa walludemo ha gona mijo wawa silnede ɓoyata noon ma mijo ngo yetto e ndera suudu sarɗiyeji leydi ndi ɓe mbawa tigui wiide eyyi walla so ala so tawi Takuba e Barkan foof ene mbawa joɗade leydi ndi kamɓe unata rogande ha ɗigga siftinde on noon suudu sarɗiyeji ndu leydi Niger koɓe temedere capanɗe jeegomo e jeegomo sarɗiyanke hen noon capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo jeeya tigui koye landal ka hinde witeka PNDS woni landal laamu kam ɗum noon so tawi ɓena capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo kala mbeni juuɗe ne wayno majorité jaaɓi ɗum noon ne wayno kuulal ngal ma waw silnede hano hanirtini ndera leydi hen ha joni kabaruji men ɗemgal Pular koto leydi Tchad paɗen laamu leydi Tchad e gardugol Mohamed Idrissa Djibi Itno hoorejo transition leydi ndi ɓe mbaɗi waylo wayloji no fewi e ndera gouvernement général biyeteɗo Azem Bermanda on ko porte parole gouvernement kañum tigui ɓayini comme gouvernement kesso o holliri noon mbayligo kewgo waɗi to ministére de sécurité publique wondirte ministére de plan et to ministére de pétrole kala hono Abdoulaye Sabré o gonnoɗo ancien ministre de la santé wondude Issa Doubagne on noon ko ex ministre du plan ko ɓurnoɓe kadi ɓoyde e gouvernement o ɓen ittama ha laaɓi
golle moyenam biteedo Souleymane Aboubakar on ko ministre de la sécurité publique on ministre de la sécurité publique dem nodo warede kay kene wana jonti di joni kanyume hore mum bitama halabi e golle mum ko biteedo Idrissa Dakoury on ko officier men nodo wande directeur général de la police ko kanyuma lomtimo e posto he biteedo Mahamad Hamidou kwa on non kanyum wonno secrétaire général du gouvernement o wadama e odo saha joni ministre du plan Mohamed Ali Seyd on ko mawdo société civile jiddo Mohamed Idrissa début itnum on ne wadama e odo saha joni ministre de la jeunesse et des sports surprise burdo mawdo non e odo gouvernement kessam cubaado ko wande ko on non men do wande ministre du pétrole taw kadim e odo saha kala gila 2020 ko badado tigi poursuite judiciaire to mado kayim ene dirki copréje kewde ene dirtini million ngaji kewdi wawi tigi trede posso hen ene wi'e jersmena be majelam jesma bena jelona holiram aljuma hankio tribunal leedi di aljuma midi hanki be labenimo halabi ko litigi wande juudi makko ne labi ko tuma ko aljuma hanki jamma kadi o suba o wada ministre du petrole o arte posso makko mo ardino tiagal kayne itay posso kere wona duubi nay joni biteedo ibrahima ibnu umar menodo won non wadama e odo saha joni ne la région mo wadaye ko kanko kadi ko neddo battido Idrissa début itno Mohamed Idrissa début itno hore jo leedi dim ko to leedi Cameroon a padena goltobe joyobe hinde humanitaire uji taw ko goltobe e chatala bitengala Médecins Sans Frontières biftama jammano gas nayne wetno gas joy février gonden dum e wuro to wuro witengo photo wuro witengo photo kala ko sebitibe non to sebeta rewo to ton be biftam so taw ander non so tawi ko bandiji yewbe ko pred ko de jifaji men wala tawi ko sebitibe jiabe bokko haram kany mena biftibe bena joye biftabe non hen tata ko Médecins Sans Frontières hen goto ko Sénégal nadjo goto ko Tchad nadjo tata bo non ko franco ivorien dido heddi be non ko dadibe be hinde garde ko be non jogi non den kam e kisala mabbe en ha joni kabruji men demgal pular ko to leedi Burundi padenam to leedi Burundi non jagor galam kalfinado leedi Burundi ka fanaade gelender leedi holleri tigi a partir de 1er mars dartondu kala kene wiye moto tri kala kene wiye moto taxi wala taxi moto wala dibe biata tuk tuk woni tigi motoje badde kessam hoyde tati den non kala ko a partir de 1er 11 mars ko interdit yedede e dera Bujumbura lamor goleedi dim dum nan ko jagor gal gal holliri non do e ha 10 mars non ko sensibilisation so tawi non nyade 10 mars be ni nyade 10 go kala jiaru kay ene dogna moto taxi moto wala taxi velo entara leydi hem ha tenti non entara Bujumbura koko fawte ko amre fawno forti koyde musibbe teddube gasi ha labi ciaram ko dum do wonno ko tongu nyen khabruji men dem gal pulare sote ko musidde mon selmana ghali abuba ketki malaki jam yo jamal jogomi jogo on